joni ka to bangue ko be biyar ko joni to fulbe fo wonde ko julbe to ne kata naate de do leydel mbele dum ne wodi ton sabu en joginoma be ganduda fulbe hanki goni do en der ferlu haade dina naade leydi men de ko seddube gonno finobe yoro mawde me eden yoro jello ko wiyanno buudal yurmende fude jungo galo cedele jawdi wonde e bibbe yo besgu fo wonde yo ren ben ha joni keddi hon wala ben gassi ha joni ha do gonden do sa ari der ladde ibadan he ada taw hen fulbe be ganda ha hande no bimi so tawi nange ina fula yettara ko hofnudu tugga dum e leedi huccitay mum huccitay nange ananta kan ko hala ko kon andata won koy sappade non ben wana ina andi dina ne salide ko anda ni dina ne woodi gonga ada ne don anda hunde salo kono kambe ko anda ni ne woodi kanyum tikko do woni ko woodi anda goddum kadi enen ko meten do pullo wiete ko samba en demba en hammadi ada natto na yarato bitedo samba ada ta bitedo demba ada ta bitedo hammadi injem kambe a yeton jon neddo mira o do mira o wiete ko romoj no biirma am do jon wiete ko saygal pourtant yi ha makka arti wiete ko alaji saygal no do mo hidi ko kalam ko mi salmini afani njado neddo bodo o wiete ko ciofi njia o do neddo o wiete ko hoggo njia o do neddo o wiete ko ha jona ille fulabe ha jona fulabe han kiddi den inde and fulabe so wiima tan ko hammadi wiimo inde ma fulabe den non wiete ma wiimo ko kosse wallo halama inde kambe hande ina heddi e neddo han wiima biya on wiima min birem ko romoj min biitem ko hoggo hol inde wonno min ko hoggo tan biitem kadi ko hoggo tan o andira a wawa wadde hande alaji saygal mo biyan maami pourtant hajjuyi kono sa wiimo hol inde ma o waawi biitem ko amadou wala biitem ko umar a ko saygal ha hande kadi biitem ko alaji saygal on kam on ti juddu ko julaw kono ha hande en nan ton wana ina sali ko anda ni ina wodi.